bandiraɓe ko fulɓe mbi so hunde juuti Allah ina wela kono gonga ina tawa weɓani ete koko hani wakkede hakkille no feewi ɗum laato yeru heblude temedde 5 yewtere e télé uma radio newaki koma Allah walla joomum e wawde huɓidade ko waɗata hande o noon meccal jayndiyankagal koko natta hono mecce ɗe kala ko ɗum saabi haɗa wawi heblude jewte ujunere tawa ko mehre ala hay lowdi gotiri o mo jiɗɗen haalde ko jayndiyanke to heblo baɗɗo e ngal meccal ko ina tolno e duuɓi nogas pawɗi laatiɗo hande keblowo jaynoɓe onon fof on gasi famde cuɓiɗen ruttude teddungal hande ko Hamme Aamadu Ly e mataw moni fof no suɓori gurdam mum min meeɗa wona ko jibinami ko faade ngeɗo ñallungi ala ɗo garatmi e jiiye kam kala ɗo gandumi jiiye kam nan toon mi hewani jabde yiyede toon kala ɗo garmi e nokku tawat ko sababu addimi e nokku o tawat ko gollal addimi e nokku o so wona sababu wona gollal mi yiyetake e on ɗon nokku donc min ko min suuɓi ɗam ɗon gurdam mbeɗa waɗi respecté kala goɗɗo cuɓiɗo gurdam goɗɗam caggal nde yewtere ngalu nde DSTV timmi tonggode mum 500 hande en cuɓimo ruttade e o gorko dimo nunɗuɗo cuɓiɗo nuɗɗinare Hamme Aamadu Ly jiya ko mboyo e nder falde Podor o waɗi jangde makko alqur'ana ko ɗon e wuuro mabɓe nden jangde ni nayimbo ha to Rojo ko caggal mum o arti o naati école o jangi e lamorgo ngo Dakar koto duɗal Abdoulaye Sadji o heɓi seedan faago makko bac o naati e caktirɗe ko hitande ujunnaji ɗiɗi hono 2000 to Jamono FM ko caggal mum o yehi to RTS e hitande ujunnaji ɗiɗi e ɗiɗi omo heblatno toon e RTS yewtere cellal kame boowal ganni yewtere fadanone no feewi omo jeeno kadi e heblatnoɓe yewtere wiyetede Fandu Almudo caggal mum o heɓino fartange yaade to duɗal keblowol jayndiyankoɓe mawgal ɗo e leydi Sénégal biyetegal sesti ko hitande ujunnaji ɗiɗi e 10 o sajjiti seedan faago makko Hamme ko windiyanke belɗo kuɗol ina jeeya defte makko dingiral ɗale mawɓe ndena koydol mumo pinal men e somi yiyaka janggo nden suwa yaltude bindande makko ina tawe kadi e jaydi Leslie Njelben kame lewlewal communication lowre makko boowal ganni ina rewinda no feewi ɗo lowdi payodindi yitete garal makko to DSS koye ballal guindiyanke ngana kono Ibrahima Moukhtar Darechar to leydi Mauritanie wiide makko ko Alhaji Ndiaye mo DSS yewti danno Ibrahima Moukhtar Char o wi Alhaji Ndiaye wonde omo yiɗi kabaruji e ɗemgal Pulaar e ko nandi hen mbatta waɗede e tileji he on wiimo ina yiɗi wadde ɗum kono waaɓe no mani ngala ɗo Sar heɓɓiti wi won sukaɓe ɓe jimi ɗo hayso ɓe mbayani no mbami ni ɓe mbawi tutede ha ɓe mbayoyi noon ko nden o noddi Hamme Aamadu Ly o namdi ɗum gonko mum to RTS Hamme wi suwa ƴettede ko nden o jokkodiri Hamme e Alhaji Ndiaye ɓe jewtidi ko ɗum ji sababu garal makko to DSTV e hitande ujunnaji ɗiɗi e 11 yewtere ngalu noon wona e juuɗe Hamme fuɗɗi adi jogadene ko Farba Saldi Seck yurmede Allah e makko te mbadi ndi wona gotiri ko nde Hamme heɓine nde waylinde artirinde e sifa mo jeeten hande o actu Pulaar noon heɗen teskoye mum gueɗe kewɗe tawa ko payojinde guila e bawgol mabɓe hebde kabaruji tawa ko jojjanɗi rendo ngo yewtere ngalu fayide mum hibindama tigiriji hande o kala neɗɗo gonɗo e leydi ndi kaalowo heeɗe riwi e ngalu te nde laati hande ko sewde kabaruji wonande rendo wiyeɓe mbimi temedde 5 tonggode nde yarate kono limota ko hande jewte dingiral ɗe Hamme hebli gila noon e Sénégal ha e ko yalti ɗum pengal Mamadou Alassane Ba fedde andu diine ma ko seede e mum Hamme ko neɗɗo laaɓiɗo reedu ko andi ko yeru mum ko gandal makko e meccal jayndiyankagal Dakar Media CGP ina mbawi seedade o walli pelle kewɗe ina hen godal lewlewol e ko nandi hen Hamme hande sohlani ko haɗa hollire ko a jayndiyanke e heblo jarani ko aɗa weyna seedan faguma no foti hande jayndiyankoɓe yettinoɓe kabaruji tawi ala ɗo ndewi so wona e juuɗe ma ete tawa ko balɗe daɓɓe heewi jewte keppinade hande tawi yuɓɓinta ɗumen ko almuɓɓe ma koɓe temedde hande e rendoji men hande ɗo aduna o tonniɗo jayndiyankoɓe suɓiɓe hutorade ɗemgal Pulaar koko poti fawdemo yeeso laatoɗa darorgal mabɓe so tawi kay hoɓe katujini e moƴƴinde duuɓi e dingiral ngal oɗo gorko mo golle mum keptina fedde godal ina suuɓi ruttudemo teddungal hikka ngam fildemo lefol ngayi lefol ngol o handi saabu golle mantinɗi ɗe o gollani rendo ngo o gollani leñol ngol e mbadi kuptidindi godal ma fiile Hamme Aamadu Ly lefol ngayi e ndeɗo hitande ujunnaji ɗiɗi e 23 tawi noon ko lefol gadurangal fiilede jagge men kanko e Ceerno Ba ɗum wonata ko ñande 11 ndu lewru novembre ndu kuccanɗen ko ñalande natore e tarik Hamme Aamadu Ly joom konngol mbaynigo ko kanko wi so neɗɗo haasidani ma ronoɓe mum mayata ko mayde sofde ko o gorkajo tedduɗo
cuɓinoɗen jangtade hande e nder ngal natal yo jomiraɗo subhanahu wa taala sembinmo accidamo e bawal makko ko musidɗo mon Ɗaahaa Muusaa Ba Madina Gounass.